On tottama konngol. Fatoumata Sisawane. yamde sappo e tati fawi silmaji sappo ka yewtirɗe meɗen immorde Dakar mi salmini on musidɓe tedduɓe heeɗiɓe RFI fulfulde. hande alkamisa en yewtay ko fate alhaali e dawro o Guinée Bissau tonko e ciifol sakkitorol ngol wona ado suɓugoji hooroyaku e sarɗinkoji yuɓɓinteɗe alatta arore ñande nogay e tati lewruɗo wonɗen e mum ko candidaɓe sappo e ɗiɗo ɓe hoorejo leydi di Umaru Sisoko Embalo tawa tindodirta ngam ardade e Guinée Bissau kono e ɓe e candidaɓe sappo e ɗiɗo koɓe tato inde mum o ɓuri lollude ɓen ko Umaru Sisoko Embalo ngam waɗude e manda ɗiɗaɓo Joao Bernardo Vieira badirawo hoorejo kiɗɗo Guinée Bissau Nino Vieira waraɗo e hitande 2009 kañumma e Fernando Diaz candidajo mo humodira e fedde politique mo fedde PAIGC ndu suudu ñawirndu nde suudu ñawirndu mi wayno mawndu Guinée Bissau sali candidat ko mum tambiti ko honno taskorɗon arsike candidat ɓe wonuɓe tiidodirde Umaru Sisoko Embalo e suɓugoji hooreya ko Guinée Bissau ngam okkugol miijoji moɗon e dow o lefol ngol rewrogon kaka kowal 221 capanɗe 7 temeɗɗe 6 capanɗe 4 sappo e ɗiɗi e capanɗe 6. Landal hande.